aduna mi woyi yo aduna mo keddotoɗo woodani mo garden tampude foftere weɓani kewɗo haa juuje e goƴaji ɗi nandani goto fof kondu fiya umata luurani ɓe o aduna saamiji ma mbiya ɓoyde jarani aduna kewɗo jarabuji ɗi dadde hen weɓani lawol ko gotol poccugol rewde weɓani ɗo kaɗaɗi kewi kiɗaɗi famɗani ɗo jawdi fonda e wonki warde hay hunde wonani ndereru heewi nundal weɓani yimɓe elle liɗɗi bangu moɗo wukkidde woodani ko haɗi miijoɗen ko arata haytaɗi kala ko woni leydi ma wontu leydi mayde hay goto ɗaccani foɗodiral leyɗele saɗa yaa hay sibri a ɓurani golle bonde ngam jawdi ina warde woodani kala ko ndi heewi saɗa yaa jeeɗiɗi métreji a ɓurani fiileye ma haa tiiɗa ɓortude woodani tawaɗa woɓɓi kewɗi ɗi daane memani tourniɗo taara ummade woodani koni ko aade yurmini nde battane mbelani to yidɓe goppa e o aduna mo ruttade woodani ɗo giɗo duusata giɗo haa nannayi ngaska ɓerde welani rewata hen tan ko ceeragu yewede ɗo haali woodani mo yewni mayɗo yewede mum gasani saabu ma abbo mo jiidal woodani wadde mbatten hakkillaji men e o aduna to juɓre waɗani kala ko cukagu waɗi to mangu ittani on kam yo andu battane mum jango pewani koye o aduna dañete lakare mo bonani koye o aduna gollante aljanna mo nadde weɓani jomam yayafu min tawde min timmani ya ɗawmin e nge jeyge nge dadde weɓani mbaɗa min e yurmede ma hewde nde famɗani ya dandumin bone nge jeyge nge ñifoɓe godani amin amin ya bajjo mo hoɗo mum woodani ya dandumin yade dadde weɓani Abdoul Tokosel.